Jitin Dilan, le décryptage. Alhamdulillah rabbil alamina he awbe ay tigitigon ko yobi gon ko tigi futto nam nam do non den andi ha. Hari ha ko hande ko nasaten do nam nam e won pitake fi candidat candidat fu e ba joni nam kono non bay hare yahuba no kenori to nam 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 en anda ko won won fe ido kono en tefay anden won do fe kono ha ko nasaten nam nam hari candidature bellet hare ko hon yobi e kono wonir mohammed bay andi nini adondiro gon fayda sukki e ne bata e kipu kany ka jodi do tongoni ka konor e hajja maria masi e sega diallo ko ardi ben no han yawde be wada election jidi kono fewndo do ko no fewdu ko ka candidature mo be fala ben jullere lamu den be haani nabude kaydi be inna yimi mi do faala mi woni candidat kono holli wala holli da hafende yewteni 11h 17 minutes candidat jo heba kitaw awa dun do wolama e bimbi do hedi ke mirador be yewto kono humpiti ke der dum ayde mardo goddo kipudo fi o mullere lato balon wiete do yaguba wandini en ha goddo no yawde hande wadgol candidat nabgol kaydi makko ni candidature makko indele buno wolode wobbe no wiide na yaguba wolani mi dum de kono mi humpiti ke der dum wano e akabi Abdul Karim Bangura da andi on ko wonno do e ko latuno do ballon do njati gijo George Weah on ka do juillet Europe do championnat di buy humpiti ke wondema la banale en taw poste kono ko min nani no wawle ko wo wonay candidat hanki kani mi ndari dok e reportage kadi mobe men joma e wobbe wi journaliste jo goto wi ah no gasa ka KPC kadi wada candidat dum ko no o bi yo pitino do ben wo KPC ni kanko o tawa amen what be kan woni fi ay antonio soare ko dum don vola bana en taw be wona kanda kon no wona woni ro mamed ba haray den tan ini yo be wadu fi allah waaw do nabude hu do hande fi amadou jadi yo amadou jadi kali dum non kan en nani en ganda la bana len taw yo so labi la bari kon en nani wo amadou jadi do fala wonde candidat antonio soare do fala wonde candidat abdul karim bangura do fala wonde candidat be nani kadi wo ay way do fala matire matire ne yo ko kon nani nani en ganda to kon bay no en ngen tefay ko ma jitti la lambina la mawo la manay pellet hombo e hombo woni yade ko balon bay hare ko fino e bay ko fi balon balon kadi ko fino leedi ni yara yeso pellet pellet ne bata ye coupe d'afrique coupe d'afrique on yewti ko jambi ko jambi joni non ko leddi jeli heddi arowo ha o jodo honnu mo wawata jeerude fi equipe on do yawde o coupe d'afrique awu be dum non mapin pellet non mapin enani odo yahay odo yahay me pourquoi be do faux ko konana do kon fo yahay ha joni selon ko windi do kon der lewru congrès wada hay goto wada pourquoi kondum hadi be deposa kaydi misiki na deposu ko tun wallin ko tun kaydi di jette duma ne on tigi wona candidat mi do buri tangina de tayi gidi no hana ndare statue on tigi experience ma ko ko hondo si tayi no yaadi me ha joni e dun don wala wadali e hinle den golle don mi sikkali si waway gatude den lewru non andi sina harabe wadu dun der dogudu non andi mi sikki kadi condition mabbe o ko ndere dun don c'est à dire ko dato so wala ma ko mi sikki maximum ko 2 mois avant le congrès mi sikki le ko non woni wala mena avant ta déposer de avant on don dato e ndere dun gar sa déposer kambe na tan gutu do woni ndere mun e jamini ko an sa do kaydi maani ko neddo anda do e der balko tawo be wata jettude neddo wado yeyo lekke kambe ma journaliste andi wo e pika dum no wono ko statue ji mabbe sare ko neddo andudo ma waddo goddum e fi balon ko der sporon are ko ben don landa yo depose candidature joni andi adday tun deja ando jor mansare so ina ma do journalisme be depose candidature fi non gol chroniqueur e langue poula deja anga de kaydi ma din tun be andi ma sa e depose tun be andi no ha ko mansare ko suzan ko awobe andi tongata do ngare ko hunde no ko ene goddo ma piden ko honno jo inirte president honno federation ha o wawa tam yettude pe fino odo equipe ya d'afrique no mapini no woni ko mapini jama o sen
no ni re Mohamed Ba en nani dun do kono ba gonga ko wiiden ko Mamadou Yagou Ba woni ko yaari ton en ganden burta humpitaade kadi ko hombo woni wallinde kaydi e ko hombo do parce que hiden andi nebata coupe d'Afrique wala hay do ni goto joddinaaka hiden andi donc laginele no haani ko yaati joyato goto ko honno dun don warrata meden hedi gasa do hande ha jangore ngebi ko labbina nay inshallah aw don kadi ko wanano e Suzanne yini do don are hebi ko labbina nay kono ko wunde wote tun kan marden ko yewte e wolbe yeso e fi ndumura naam woni ko andutu na ndaru go neddo bay mo welama na ndaru go neddo bay mo mari jawdi ndaru neddo hidudo de golle hidan do de gaynowo de golle be jetta murandu be halfina masare a wawata jettude micro jonna e menijejo dinna do wadu golle e windawol a wawata na fi mo mari jawdi hande commerçant de madina do himo mari jawdi wona jatigi aw be do waji nuwe jetta ala jinu inda do ala jinu ye wono ngani ma show jittibe wawo jon mi jetta ala haji alseni dalaba president de la coordination pay ko kambe ma alfa man cour karam jo ina do mina la jengare wano emission titindire be wawata wona golle mabbe hare su kambe be jettete wona golbe ko be woni do feewdo do en tant que president de la coordination on nobbe gaynata hare enen kadi ko dum do gaynude ko den non gayne didi hawti dirte leddi ndi yara yeto hare ballon on kadi yo be andu be fama wunde wotere yo be accu be jonna ndumuradu andu do e gaynowo yo be accu be jonna yurumetedo e famo wo o hidando o hidanowo fi are tigi tigo e fala e fala do kadi no golle de moira ko dun non ko dun non kalbe do andan nawi ben dar ko mi are mi yal goddo taw be do go fayda min tigi tigo awobe awobe na honde mati yaw da woni na honde mati ala to go gaynobe est ce fando hande sa dari hande tigi tigo akabi ko dumaji honnode ko al chef du bal naam naam akabe na fi kala e woli ke do beya e lammini mo ne ko andi do soor o wari o jodi e o soor o jodi e wore mo o yidi katale wore mo o ron ki gaynude gaynata ko do e sikke men akabe kadi ko al chef du bal ko woni e wore dum non kadi e sikki e felliti bay non ko non minita on non parti na sikke ko fellitu gol antonio soare mo yidi ballon mo yidi sport o gaynane mo hidani wakili fi mo kay on non kan no fellita on non o gayne fi kala fe no lami no hari pol nan kan no dudi no andi wo on kan dudi e fe makko be awbe andi sura gol andi fe no de inde kolone ma wadi dum ya entourage makko ko problem ka lando kala lando ko yalla dande won gol wondugal e yimbe be tawanta hare be hida hida da yalla dande ko no joni en arte e jokkugol ne tobbere jango hare humpitike en yaaba e fi dum no.